Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe nder fadaji amin Jaygol Pulaku TV diga lamba gotel ɗiɗi ha yahugo tati mi silminake dow moɗon mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fu ɗum min derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande mi waɗi vidéo ɗo deydey je torde miɗo toro on wonɓe nder groupe ji amin kabde min giɗi useni on kabda on jaa deydey ha chaîne amin je YouTube Jaygol Pulaku TV je YouTube on kabda on jaa on abona deydey vidéo ji amin ɗi min gatta YouTube on andi min ɗo gaɗa vidéo ji ɗuɗɓe nder moɗon woɓɓe jeehi abonné min laari deydey abonnement maɓɓe e onon ɓe kabɓe abonayi min ɗo toro on kabde useni jeehe abonné gam to nde on aboni ɗo on ballitake deydey yugo heɓa min gaɗa ko waddunego on vidéo ji tilimɗi on andi ɗuɗɓe nder moɗon yake feere ɗo ƴama min vidéo ji feere ɗum ɗi min arta min gaɗi ha YouTube min ɗo gerɓana ɓe lien man nden ɓe kabda ɓe jaa ɓe daraɗi gal ton mayɗo to a yehi a aboni hatton ni kala vidéo ji min gaɗi fu min gerɓan ton tan a wawan jaa dara na sei to a ƴami min mbiyamin ko min gerɓama lien may ko nandi ɓe majum nonnoon min mari haaje abonnement amin ko ɗo be ɓawo julle ni ɗum hewta ujunere gam ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama min deydey vidéo ji feere ɓe giɗi min fuɗɗa waddango on vidéo ji deydey ko larani noy goɗɗo to kakkata fuɗɗa waɗugo deydey commerce ha online na fuɗɗa sodoy ko kuje ni deydey ko larani ha AliExpress ko Alibaba ko Jumia ko Amazon ko nandi ɓe majum ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami yiɗi deydey waɗa commande sodowa kuje diga deydey lesdi yasi amma anda lawol ngol tokkata ya sodowa ɗe ɓe gaddana ɗum de ha woni ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamami min mbino min puɗɗay waɗugo vidéo ji ɗo ko larani noon may ɗo amma yi'ugo deydey abonnement amin ɗuɗayi to min mbi min gaɗay ɗum ɗum torray min mari haaji sey ñande abonnement amin hewti ujunere gam may ɗo min non toron on ɓe nder groupe ji amin ha be ɓe gonani nder groupe ji amin fof deydey kala vidéo ɗam ngol mi wolwata hewti to a vidéo may ngol hewtima ni ha yesso ɗo min tindina deydey no goɗɗo yata waɗira recherche Jaygol Pulaku TV ya abona gam may to vidéo lam ɗo ngol hewtima habdu a sankitangol nder fadaji maɗa heɓa himɓe ɗuɗɓe ja abona mi andi vidéo ji deydey ɗi min gatta e tindinoje ɗi min gatta deydey ko larani informatique ko larani téléphone ji e ko nandi ɓe majum ɗi ɗo fottana on gam may ɗo kabde jeehe abonné man moɗon tan on mbawata on ballira min to on jeehi on aboni on ɗo partage deydey lien ji e vidéo ji ɗi min gatta may ɗo min giya himɓe ɗo abona ɗon dara ko min gatta kanjum on ko ɓeddata sattinango min jokki min on bo min giya lalley kugal may ɗo e ngali ha heɓa min gaɗa ko wiɗi towago min gaɗa ko waddango deydey kala ko hani gam may ɗo wata min hakkilu giya deydey lawol ngol a yata tokka a waɗa recherche Jaygol Pulaku TV YouTube amin e lawol ngol a tokkaɗa abona warta kala vidéo je min gerɓi futa ɗum saloma sakiraɓe arande man noni en gaɗa jotta a waɗi a mari haaji ha nasta ya a waɗa recherche Jaygol Pulaku TV ha YouTube ha abona jotta to en gari nda ɗo ɗum YouTube man a laari nda application YouTube man e tabbitina a nasti dow majum banni a maɓɓita ɗum ɓawa to a maɓɓiti ɗum sey a rena jotta kam ɗum timmina maɓɓitanago a laari ɗum maɓɓitake a laari nda vidéo ji deydey ɗi YouTube to an a mari haaji a yaha a laara e deydey Jaygol Pulaku TV sey a wara nda alama ɗoni ha alama korel ngel a yiyata ɗo sey a wara mema dow magel banni ɓawa to a memi dow magel banni a yi ɗum waddanima babal windugo sey a tabbitina a windi Jaygol Pulaku TV banni accu ha mi winda giya Jaygol Pulaku TV a laari ba mi windi a laari ɗo mi windi exactement ɗo a tabbitina a windi banni man ɗo a waɗa ilham ko seɗɗa to a yiɗi ma a wawan a mema dow majum to a yiɗi bo a waran less ɗo a mema a waɗa recherche jotta mi wawan mi mema ɗo ni ɓawa to mi memi dow ɗo a laari ɗum waɗi recherche nda ɗo ɗum vidéo ji amin ɗum waddonoyiyam a yi ɗum waddoyi nda ɗo ni a laari dow bindi boɗeji ɗo a warata a mema a abona to ɗum waddanayima banni ma a wawa nasta nder vidéo wol gotol nder maji amma jotta en gaɗu nda ɗum waddanima banni man ɗo dow bindi boɗeji ɗi a wawan mema dow maji banni abonné a laari to a memi dow maji ɗi garti ɓaleji a laari nda ɗo ɗum waddi kugel feere banta lenguru sey a mema dow kugel may banni a yi ko garti hankon taton sey a wara a mema ngel dow ni a laari memi ngel dow a laari ɗum waddi déjà ɗum holli alama ɗum maɓɓitake to ɗo kala nde min gerɓi vidéo fu ko a anda ɓe gerɓinoyte message ɓe kolluma min gerɓi e noy to ɗum waddanayima banni to ɗum waddanayima banni a wawan nasta nder gotol nder vidéo ji amin jotta e gaɗu mi wawan mi nasta nda ngol vidéo wol ni mi nata nder magol sey mi rena ngol fuɗɗa waddangoyam to ɗum waddanayima ban noon no mi maɗa e a laari ɗum waddi ngol ngol e ngol wolwa jotta to ngol waɗi ngol wolwa banni ɗo nda ɗo man ha min mbiyanoma abona a laari bindi ɗima jotta ɗi ɓalwi to a abonay noon e tawani ɗi mboji sey a mema dow maji e yanɗi garti ɓaleji sey a mema dow kugel ngel may ɗo a mema je dow ɗo kugel banta lenguru ɗo nda babal min mbiyata a waɗa like nda alama kolel ngel ɗo to vidéo may ngol fottanima ɗo on a watta liking a laari ngel warti en blé to ɗo a waɗi like nda babal partage ugo bo a laari alama kugel ɗo ni ngel a wara mema dow magel banni to a memi dow magel a laari nda ɗum waddaniyam nda WhatsApp Instagram nda Facebook to mi mari haaje partage ugo lien man ni ha WhatsApp ko mi heɓana sobajo am ko goɗɗo ko hunde feere mi wawan mi wara mi mema dow WhatsApp banni tan ɓawa to mi memi dow WhatsApp ni ɗum yahan ɗum waɗa recherche ɗum waddunayam deydey WhatsApp am a laari déjà ɗum nasti ɗum waddanayam nda himɓeji a laari nda groupe ji am groupe angay mi mari haaje yerɓango lien man ɗo jotta mi wawan mi wara mi ɗaɓɓita nder himɓe ɗo mi wawan mi wiya nda awwal ɗo mi yiɗi mi yerɓanamo ko nda Salih Hassan mi wawan mi mema dow e numéro Salih Hassan banni mi wara mi mema less ɗo ni to mi wari mi memi dow majum ni a laari nda ɗum waddaniyam mi wawan mi mema dow ɗo ni jotta nda ɗum a laari ɗum yerɓake mi yerɓanimo lien man to ummake to waɗi o memi dow ɗo ni déjà ɗum nastoto tan to ɗo on lawol koyngol to a yiɗi ma accumi holla on lawol ngol tokkata mi waɗan mi mema dow majum banni to mi yerɓanimo to memi dow majum banni ni accu giya ha ɗum yaratamo
deja ɗum yaray mo dare dow YouTube man alari deja ɗum nasoyi ha YouTube alari nda vidéo may ngol maɓɓitake ɗum hangol may ngol yawa bandiraɓe e sakiraɓe mi tami on dari lawol koygol ngol a tokkata ya waɗa recherche Jaygol Pulaku TV ha YouTube a abona e lawol ngol a tokkata a partage ɗeɗe lien man bo mi tammi a habdi a hi a aboni ngam may ɗo min gettima an mo aboni ɓe an mo yahay aboni fuu min gettima habdu a ya abona nden noon abonougo man dow hunde man nde ɓurata hosugo ma minti gotel ko seconde 50 ngam may ɗo habdu a ya abona ka wallete a lara nde vidéo ji e tindinoje ɗe min gatta tilminde minon ma bo ka tammi nafugo min ka walla en fu en ballidira heɓa kugal may ɗo ngal ya yeso ngam may ɗo kabde ballite useni bandiraɓe fulɓe ngam may on jarama. Assalamu alaikum.